Jam Allah waale men, bandiraɓe musidɓe tedduɓe, ñalnde hoore biro 4 lewru jolal hitande 2023 ina hawri e aset 20 dewmoludu hitande 1445 fergo. Fulɓe mbi, neɗɗo ko hakkille, so fowru rewi sagata, yi ɗum koye jaɓɓal muɗum, koye ballal Aissata Sow mo Madina Gounass. Ndende men hannde ko ni sifri, mo janngani janngo jennga, mo ɓurni enɗam mum nimsa, mo yeebi golle mum jinda, mo dawani kala hirnda. Ndenten ɓamten leñol men, janngen kaalen ɗemngal men, mbitten mbinden gande men. Cafren luure ellaaji men, leñol so janngaani rimɗata, leñol so gollaani alɗata, leñol so fecciima foolata. Koye miijo Baba Galle Diallo, Baroguel Ngendi mo Madina Gounass. Jarama Sokhna Aissata Sow, debbo mo Madina Gounass. Jarama goomuji jannginooɓe ɗemngal Fulfulde. Ɗemngal so windaaka, janngaaka, haalaaka, ngal goodal mum firtaani. Jarama Ceerno Mouhamadou Siraji Ly, Wodere Leñol. Kono jarama ɓen wertortoɓe ko winda e ɗemngal Fulfulde. Tawi koye sawtoji musidɓe mon Dieynaba Sile Anne, debbo mo Silla Kare Bowe walla Beelinaɓe Mouti. Ami Ndiaye, debbo mo Sinthiou Bamambé. Yo jam ñallu saro, ñallen nder hen.